Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno kadi en garti e windande men tataɓire. Allah wallino on gandi a mawɗo, Allah wallino on gandi a tokoso, Allah wallino on gandi a poɗɗo, Allah wallino on gandi i mawɗo, Allah walli on gandi i tokoso, Allah walli on gandi i poɗɗo. Hande kadi natanen andude e mawɗo, andude e tokoso, andude e poɗɗo. Windan tataɓire nde Dental Dina TV amo jeeno keno naata binduɗa janta e jangde. Jungo ma non yo yiye hen. Nanna ɗo ballal ma 77 906 14 81. Tawde oɗon balle on ballat, oɗon jingane on jingat, ko jangde mbiɗon oɗon mbino on jiyata bindi, oɗon gaccana haaju oɗon jangine, onon kadi hoɗon jaɓe ɓurede, oɗon janga oɗon paama, oɗon nane haala, jaɓe haala nanne hen kene walla en gollal ngal no yariri yeeso. En mbi ken yiɗɓe jangude, wadde en balla janginowo wono janginiri. Non wadde windande tataɓire nde hande eɗen janga e mawɗo ko ni windirte, e tokoso ko ni windirte, e poɗo ko ni windirte. Wadde janga ɗum teskuya ma wona no windirani, aɗa ekkito no windirani ha mbawa e mawɗo. So ma e mawɗo ɗiggi ngara e oɗo, ekkitoɗa e tokoso no windirte, aɗa janga aɗa wiya aɗa winda aɗa haala, aɗa winda aɗa haala. So gasi ganda o so ɗiggi tan kanko wonti ɗo mbaɗamo laabi ɗiɗi. O mbawata o arta ɗo o goto so wawi tan andu a wawi ga. Ɗo ko goto wonno, wonti ɗiɗi. Wadde ɗo ko fooɗani, ɗo ko fooɗi. Ɗum noon wadde ganda ko ni e mawɗo wayata, ko ni e tokoso wayata, ko ni e poɗɗo wayata. O so ɗiggi han kadi ko jangete a gayni. Ganda masgal ko wiyete masgal e pular, andu ko e mawɗo e tokoso ko ɗo haaɗi. Ga addirako ha mbawa fodde mbiya kono ko ɗo haaɗi e mawɗo e tokoso. Gasi kala hen hunde waɗi ko mangal tokosal, wadde ɗo woni mangal tokosal. Ga noon ko sa yiɗi fooɗoyde ko ɗum ɗo mbatta mbawa fodde. Ko o goto wonno, mbattamo ɗiɗi mbawa fodde. Wonno ko a goto, ɗiɗi mbattoɗa mbawɗa fodde. Wonno ko i goto, ɗiɗi watta fooɗi. Ande ɗo ko goto innire mangal, goto tokosal. Ɗo so ɗiggi tan ɗo ɗiggi. So a wi ɗo mbiya tan pooɗa. Wadde ɗo woni mawɗo, janga ɗum mbawa ɗum binda ɗum. Ɗo woni tokoso, janga ɗum mbawa ɗum binda ɗum. Ko ɗo woni poɗɗo, janga ɗum mbawa ɗum binda ɗum. Ko ɗo woni mawɗo, ɗo woni tokoso, ɗo woni poɗɗo, janga ɗum mbawa ɗum. Bisimillah jangen hankkadi noon. Mawɗo, tokoso, poɗɗo, mawɗo, tokoso, poɗɗo, mawɗo, tokoso, poɗɗo, mawɗo, tokoso, poɗɗo, mawɗo, tokoso, poɗɗo. Ari ardi ɗo so ɗiggi han kadi a yalti e majjere a yalti e majjere a yalti e majjere hande a yalti e majjere ko ni jaraten gotal mbasen heñade heppude timma mbawa jangude kadi mbawa windude. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. Windande tataɓire nde haaɗiɗo Dental Dina TV, on wonɓe hemɓe duuso mon e galle golle.
77 906 14 81 mbaɗi hen balle mon. hono noon yiɓe janngude lesto ndeweɗo garon kaala inɗe mum fayon less janngoyon less en kaaɗiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly école Sénégal alhamdulillah rabbil alamina on jarama wa salam.